assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine gande kese on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisal on men dendagal wonde mon gonirɗon foof en calmini dendagal wonɓe dental ɓe hay goten goppani. En calmini dendagal dente meɗen WhatsApp, en calmini kadi dendagal wonɓe ɗo ɓe ardiɓe goomu juɓɓuɗi e jabotoɓe heɗotoɓe e jabotoɓe namde heɗotoɓe e namdotoɓe e dendagal calɗi dental ngal foof kala gonɗo kadi salde dental he kadi bisimilla muɗum. Ni woni diine gande kese salminima kadi mo bisimilla maɗa kadi leçoŋaji meɗen histoire e jewte men ko wate histoire gadden ɗo hannde yewtere histoire seeɗa. En calmini dente meɗe dente WhatsApp e aynaɓe leñol e gardugol ba Adama Dore e waldi mum Alhaji Moussa Yero Moussa Dia e Diallo Abou Sam Bodiel e Diallo leñol Bahdi Oumar Yene e Ceerno Djibi Diallo e dendagal wondiɓe toon fof calminama. En calmini fedde meɗen pellital ono gardugol Amadou Bara Ba. En calmini kadi dendagal pelle men WhatsApp ko wayno wittu diine ma ɗiɗi wittu diine ma tati e wittu gandal goo fedde ɓamtare seyyen en jejjitani dental Jama Alwali gila Bour ha Cakale onon fon calminama e coordinateur mabɓe e hono Ceerno Oumar Dia onon fon calminama beltanama e tigui rigui hande garten ɗo ko yewtere Bouyel Mougdad. Bouyel Mougdad waɗi ko gueɗe ɗiɗi holɗi an gueɗe ɗiɗi Bouyel Mougdad. Bouyel Mougdad ko neɗɗo no woodi biteɗo Bouyel Mougdad ko on ɗon bateau innira. Puɗɗorɗen oɗo Bouyel Mougdad d'abord. Bouyel Mougdad ko Sénégal naajo wiyete ko Bouyel Mougdad Seck ko noon wiyete e 1826 o naate gouvernement colonial o wonde Auguste Léopard o woni conseiller muɗum omo tabsiran ɗum ɗemɗe français faade ɗemɗe leydi ndi e fulfulde en e wolof en e dendagal ɗemɗe ɓurno ɗawde haalde ko fulfulde wolof tabsiranno nden e arabeɓe kadi eɓe tabsira ɗemgal muɗumen e o nantina colonial en ɓeɗo kanko oɗo Bouyel Mougdad o woni ɗon ɓe koolimo tigui rigui o wonde mabɓe o woni interprète kadi traducteur kadi windiyanke kanko oɗo Bouyel Mougdad 1826 o woniri noon ha o yaari noon Makka gandanɗa hoorema expédition makko o fayi attaren o rewi ɗon lawol less o yaari ɗon o yeehi Makka o wonoy toon ko juuti kadi o arti kanko oɗo Bouyel Mougdad ni woni hawre Alhaji Oumar Tall feeñe leydi he woni Cheikh Oumar Tall feeñe leydi he nde feeñe leydi he noɓe puɗɗi hulde kamɓe colonial en ɓeɗo e ni woni o arti kanko Bouyel Mougdad o ɓe mbaɗimo kadi qaadi ñawowo ɓe dokkimo titre El Hadji e ni woni o woni ɗon omo wona interprète omo liggodo e mabɓe kanko oɗo Bouyel Mougdad ko noon o woniri o noma ɗon qaadi o wonti ñawowo o jogui titre uji mawɗi e inde makko heeɓi inde sanne no fewi kanko oɗo Bouyel Mougdad 1960 e ni woni o sanki o yalti aduna 1860 jiɗɗen wiide guila ujunere e temedde jeetati e capanɗe e nogas e joyi o watti liggodade laamu colonial ha Faidherbe ari o watti liggodade muɗum kadi e ni woni 1860 kanko o maayi kanko oɗo Bouyel Mougdad nde o maayi 1860 nde kanko oɗo Bouyel Mougdad ni woni e jooɗi ha 1950 e nden e oɗo bateau feewna to wiyete Hollande bateau Bouyel enen honana Bouyel so wulli bamal ne heewi ɗum yimde kadi eɗen kewnande Bouyel wulli yo donc ni woni oɗo bateau o fewna Hollande to fewna Hollande to o adda Sénégal ni woni adda Sénégal o waɗa assuré liaison entre Saint-Louis Sénégal tugganma ɗon ha fayanma Rosso yettanima Ɓoggue en fayanma Kahiɗi en Podor en ha yettanima e diwan Matam e ɗen ɗon guure foof e gandanɗa hoorema ha yettanima diwan Kayi woni to e fallema auto banggue ni woni oɗo gandanɗa hoorema Bouyel ko ɗo yahanno Malinaɓe Sénégal naɓe e yimɓe fof no potanno e Bouyel hay Guinée naɓe kotiranno ɗon ɗon ɓadori Guinée yo donc bateau woniri noon yaaha ɗon ha woni heddete 1950 mbiɗen ha 1970 bateau o fuɗɗi e bonde hankkadine o natti yaade no fewi o woniri noon ha 1975 ni woni kanko oɗo bateau e waji goto Touba Gor sottimo e ni woni wattimo ɗon kadi seeɗa watti yaade ha ɓooyi ɓe tawi gandanɗa hoorema tan wayani no wano ni bateau ji goɗɗe puɗɗima arde transport laabi puɗɗima wodde e omo natti dañde kilineɓe no fewi ni woni kadi ɓe cottimo ɓe mbattimo lawol Dakar Casamance ɗon ha Sierra wonen Libéria watti toon yaade kanko oɗo Bouyel e woniri noon kadi ha juuti e ni woni caggal ɗum ko ɓoyande ko e 2005 en jii enen fof e vidéo ji e téléji kadi o artira kadi o waɗa inauguré o waɗa rénové o fewnita kadi o fewi o watta kadi hakkude Saint-Louis e faade Rosso enen o yaha toon mi andata emo yetti ko wayno kayiɗe walla to yahanno adanto kono noon e yimɓe jiimo kañumen fof oɗo Bouyel ko ni woni gurdam makko eɗen kewi nande Bouyel kono Bouyel o ko inde neɗɗo wonno ko Bouyel Mougdad Seck o wiyeteno caggal ɗum ɗon ko on ɗon noon 1826 watti liggodade ko laamu colonial ha 1860 omo liggodo e mabɓe ko kanko oɗon innira oɗo bateau oɗo Bouyel Mougdad Seck e yo o nanano fulfulde o haalanno e wolofere e ɗemɗe goɗɗe leydi ndi ko wayno arabe en ko interprète ko écrivain ko qaadi kadi ko alhaji kadi omo jogui titre makko gandanɗa hoore makko neɗɗo teddinaɗo nder leydi Sénégal ɗum waɗi o innira oɗo bateau biyeteɗo Bouyel yo donc firti ko histoire makko nan ɗon bateau ono wano adan gila 1950 nde o ari Sénégal e ha no waɗa rénové e ha watti pourgule to wonno noir et blanc ha wonti en couleur oɗo ganduɗa bateau Bouyel nana Bouyel
ko ɗum ɗo woni buyel e jafɗan hannde koroni ko juutani ko ɗum ɗo jinɗen tan hollirde seeɗa e ko faate seɗen nana buyel enen nana bammal jogui e morso belɗo buyel wulli mi anda ko nandi hen ha to jumol ngol haaɗoy e ko ni oɗo woni buyel neɗɗo o e buyel bateau yo buyel bateau noon ko on innira neɗɗo o e teddungal makko woni honneur makko e kankone waɗino ɗo o takke makko takkino e Sénégal alay saago kankone wooda ko teddinira e yo kanko oɗo buyel mugdata o jibinama ko ɓooyi guila 1800 pawɗo ha 1826 o watti liggade ha 1860 e donc ɗum ɗon joni faade joni e woni duuɓi temedde ɗiɗi e gandanɗa hoorema pawɗi seeɗa walla mankuɗi seeɗa yo on calminama onon fof beltanama on jarama ngoɗo photo ɗo woni buyel bateau ɓooyɗo garno gonnoɗo guila 1950 battunoɗo dogde guila Sénégal so heɓde indépendance ha heeɓoyi indépendance bisiki tawi wonta mawɓe gone dente hen poti wawde andudemo ganda wonde taw meeɗi jolde e buyel tawa gandi buyel 1970 o darti ewa donc firti ko o dartima e ha duuɓi joyi kadi caggal ɗum o watti kadi dogde seeɗa kono o ɓooyani kadi o itta ɗon oɗon buyel ɓooyɗo e yo joni noon o wattama rénové kadi o fewnitama joni yimɓe jimbo joni o watti kadi kesso omo yaaha e oɗo neɗɗo oɗo woni buyel Mugdad Seck woni mbo buyel bateau innira e nde o maayi nde nden tawi ngoɗo photo ko photo desal kono noon o daroto neɗɗo desina ha nanda e makko no wano noon tan way hay photo so ari no ɗo tan wayata ni wayata kanko oɗo buyel Mugdad ko ni tigui o wano e photo waɗa inventé feeñi aduna he ko 1839 nden photo feeñi kono noon nde yeeha watti photoede tan neɗɗo photé ɗum ko hedde 1850 1850 ha 60 nden ɗon nde o maayi nde photo heɓani hebde yettade ɗo nden yettaki e leyɗele ɗe gay voilà donc ni woni kanko oɗo buyel Mugdad kanko woni ɗo yo donc firti ko ni o wano kanko oɗo buyel Mugdad ngoɗo photo ɗo woni buyel gandanɗa hoorema baɗaɗo rénové fewnita kadi yodna ha ɓeydi yodde kadi kono toujours ko même bateau oɗo woni ɗo oɗo bateau jaaho e duuɓi temeɗɗe ɗiɗi pawɗi hande kanko woni ɗo ala photo o yahani e sengde Afrique o dogui hakkude maayo ngoɗo Mauritanie Sénégal hawo Bora hawo tampi o fattanama hakkude ɗon e Casamance en faade Sierra Leone en Libéria en ɗe leyɗele fof yiiha Togo en Benin e ni woni kadi o arti toujours wonno Sénégal jeeyimo toujours ni woni kadi ɓe battimo joni kadi o rénovation e ko patrimoine mawɗo gandanɗa hoorema bateau baɗɗo fayida kadi baɗɗo saaha muɗum kadi ñiɓɗo takke muɗum kadi nde beelel nguel ɓeeɓi kadi takke ɗum tawa hen kadi yo